Tufnde windiyankoɓe. Tufnde windiyankoɓe Ko yewtere nde Gollal Media waɗanta on yontere kala e oɗo sahaa. Gollal Media. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gollal Media, min calmini on min bismi mon e yewtere men taw ko yewtere nde noddirten Tufnde windiyankoɓe tawnere heblanden ɗum musidɗo mon Salif Tall ɗo e nder haalirde men Gollal Media. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe Allah artiri en ɗo gam kadi jokkude yewtere men nde gaduroɗen wadde e kala alhamisa so oɗo waktu heedi e hande woni e ballal Allah en garti gam jokkude yewtere meɗen taw ko tarde deftere meɗen nde noddirten Inɗe Aadi Subboo e Gunndoo. en ciftina tan goppirnoɗen taro men koye hello 120 ko ɗon tan jokkirten hande taro meɗen so Allahu lamɗo jaaɓi. ɗum noon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gollal Media, bisimilla mon e kettogol. Gollal Media. tongode joyi goo ɗiɗi titode mum dartogol haalate koɗo faama tawa won ko woni e nadde e teso ɗum naati won ko ɗum ustata. Alassane Moussa Ndiaye modi hawo jellel ina heewi wiide mo anda ko ɓura haɓanta ko heɓtade neɗɗo wawa oñade mbeelu mum forto ko laaɓaɗo won ko ɓura won ko heɓtana daranto heɓtade ma heɓtude ko mum. hay e yonta men hande o no foti emen paami himmede e nafoore hinde e nder godal innama Aadi. sen duttima e deftere Aboubacry Moussa Lam gila heli ha yoyo tan tawata won kollitoje kewɗe gonɗe hen tawa ko humpito makko e jottodire inde yimɓe e ko wona yimɓe jerodiral kongi e kelme nden ɗen e joni ɗe jurniɗo deftere makko nde e bayɗe non ɗe kala andat nafoore inde famat batte e caɗele godoyoje e nder majjugol inde aslije ɗe ndeke noon so tawino wonɗin e leƴƴi kalatno ɗemɗe mumen innirtano e nder pine mumen. anduɓe dartiyankoɓe hewɓe dañata famde e famminde callalol woni silsilo rendoji ha e jontodire ma jiidigal mumen. ko ɗum waɗi ina jojji famde wonde haɓanade yo inde aslije ɗe keddo e nder pinal fulɓe foti jeytede koye kareli dandorɗi ɗemgal e pinal tawde woni noon ko ɗemgal woni fittandu leñol ndeke so ɗemgal maayi tan leñol mayat warata ɗemgal ko wasde ɗum haalede foti ɓurde haalde ɗum kayne ko leñol joom maggal. so ɓiɓɓe ngol leñol kalanigal mawninani janngani janginani bittirani lollinani ɗemgal mumen ala katante no dawangal kogga garowo wurtinana ɗumen ɗemgal mumen. nafoore arwande ɗemgal noon ko wawde toɗɗade ko taari ɗum e ko jojjodiri e gurdam mum kala. so tawi noon jomum woppingal mum watti toɗɗorade ɗemgal gongal ɗum firti ko so tawi won biyaɗo wari ɗemgal hirsi ko jomum o tigi mo hutoraki o. so tawi deftere ina jangire bandum leƴƴi kewɗi ndewi e fayre kono jawoji hen o waloyde e boli ɓamtare ko dartaniɗi moɗele morkede yoko e inde arabeje ɗe malnortoɗen nde ko inde gonnoɗe ni ko adi diine islam kono diine ɗaccinani ɓeɗen inde so wona jaltunoɗo hen jamiroje jiɗaɗe ɗe hono noon nelaɗo Muhammadu mo jaam e kisal woni e mum waso wirinoni laabani so tawi hadis o ko celluɗo wiyama o wasiyima ko yowiti e dokkirgol inde ɓiɗɗo ɓuri moƴƴude e inde fof ko inde kamɗinorɗe e maccinorɗe. inde kamɗinorɗe goni inde Muhammadiya goni inde tawetede e lelgo mumen hamdi woni kamdingol jettugol Allah towɗo o ko ɗen goni baɗeno Muhammadu Mahmudu Hamidu Ahmadu Hammada Hamdu e ko nandi hen. inde maccinorɗe goni inde
fuɗɗortode abdu joftintede e inde Allah walla e wotere e inde Allah woni maccuɗo Allah koɗen goni baaɗino Abdullah, Abdul Samah, Abdul Karim, Abdul Razak, Abdul Basir, Abdul Aziz e ko nandi hen. Ko wona ɗum kadi e wiyama nelaɗo Muhammadu mo jam e kisal goni e mum ene rentinanno innirde inde jalkitoje comde ayiba ma ko siftinta negere hare fitina e ko nandi hen. Yeru jalkitoje innirde so tawi en coowiɗo neɗɗo mo dagaki kurjuru rawandu e ko nandi hen. Negre fitina barowo bondo negɗo jaygol kirsowo jiwowo e ko nandi hen. Golal mija. Ha joni so en tugnima e leñol arabeɓe hanki e hande enen fof e wase andude ngol no feewi eɗen paama ko rendo wirtingo sahaji filñitare ma jattinare pinal. So en ƴeewi e mabɓe ina baydeno Khaddafi hono Khazzafi ko carowo biccotoɗo duñcowo bicotoɗo duñcowo, Saddam ko palatoɗo pelmotoɗo, Al Asad ko mbarodi, Bashar ko beltinowo, Fahad ko cewgu, Namir ko ngatam koye cewɗi jeeya, Hanzal ko baali katidiri e ko nandi hen. Eɗen paama e firo majje wonde eɗe coomi hakkilantagal bewre filñitare jambaragal katantagal e ko nandi hen. Ciftinen baali katidiri ina haaɗi no feewi biyaɗo noon firtata ko memɗo fof woppat. So en baddiɗe e ko haala e inde ɓurɗe yiɗede ɗe ina gasa taw ɗe gabbitaki hen, kono eɗen paama kam ko won gonka addi haade inde ngoodi e mabɓe. So deftere jangirama bandum en mbiyatɗe inde gona tumarankoje e fulɓe ete so ɗe gowlama tan ɗe pammintu koye majje ko hono noon e filñitere bewre yidde hoore mum. Golal mija. Yidde ɗemgal e leñol mum ɗe jibbinirano e nder fulɓe jangaten hen ko gonka bittere e hiɓede. So yeehi ha yettima ɗo jomum en jiiloto koye mumen poti ko artude e pinal mumen e ɗemgal mumen. Jangaten hen ko gonka filñitare ɓittende. So yeehi ha yettima ɗo jomumen jiiloto koye mumen poti ko artude e pinal mumen e ɗemgal mumen. Ina eɗen ɓe yimɓe wondiɓe marendo mumen en innino baccoje ni ina hen kadi ɗe jomumen innire koye mumen, kono yoga eɗen kadi peññinta ko bewre jambaragal filñitare tindam e ko nandi hen. Yeru ruuda fade juwa joɗo wakka ɗale yara wuddina jañawore libadaro mem picca fayande toke songa ñaaƴa ɓado yiwa fuy botako musetake peccowo kure haɗe waɗa e ko nandi hen. Ko diren ni ko hadis o celluɗo ɗum fof noon e wade noon en nanani en jiyani wonde ina haɗa innerede e nder ɗemgal mum. Hay e nder wasiyaji biyaɗi ɗine wiyaka ko alay sago ma inde ɗe gona e arabere hawni hen ni kadi enen kam en kaɗani tan e ɗeɗo kam dinorde e maccinorde kono ñaftiɗon koye kala inde arabe walla no arabeɓe noddirta woɗɓe. Ina hen bom hay inde ɗe ganda kani hay ko pirata e nder arabeɓe walla pirtata haydara walla so firteteno e ɗemgal men en jiɗata bom innerde ɗe. Kadi teskoɗen ko eɗen ɓuri hay arabeɓe wawde innirde wonden inde ɗe mbiyeten inde deftere ɗe hono no Adama, Musa, Suleyman, Haruna, Isa, Dawuda, Ibrahima, Idrisa, Hajaratu,
Hawwa, Ulimata, Mariyata e ko nandi hen. Won hen gona arabeɓe bom kono ko kamɓe noddirte ɗumen noon so en jaɓi yurnitade en tawat en ɓurtima hay addunoɓe e men ɓe yidde innirde inɗe ɗe. En gonani e wiide inɗe ɗe ene boni gonden koye hollidde hollindo jinganiren ɗen pinal arabagal tawa ala fof ɗo fawi. Wone ɗen inɗe ni ko so tawi koto bange mana e lowdi eɗen jogi hono ɗen ha sottini kono e leeko ma tan ɗe gowle e arabeere nde martaba majje feeña. Ɗum en cifinoma ɗum e ko ɓenni ko jiggade ene moƴƴi kono neɗɗo hani jiggade koko ala. Jiggade ene ɓeyda pinal kono so aɗa jiggo aɗa lomtina ko joginoɗa ko ete ɗum ɓurani ko maɗa ko. So wonani majjere kam ko wasde andude e teddinde hoore mum e ɗemgal mum tawde koyinde kaleten. Won ko woni e feñcude e leñol ngol e miijo men ɗum bonani hay sinno wona wempe ƴere ɓamtande walare moƴƴere e cukago hande ina soobi hen. Mawɓe e nder leñol ha e yontande nde ina paggito inɗe ɗe inniri koye mumen taw koɗe maale filñitare inɗe harbiyankagal pinal. Ɗen noon en potani bonnidde ɗe koɗe podde ni sembinede sabu koɗe gonani fof kam koye ɗemgal ngal ɗe gowla. Ina hen ko wayno darjuɓe waɓe no murtuɗo katante leñol gelongal Fuuta, gelongal Ba feetere leñol katante leñol jayre ngendi e ko nandi hen. Ina e sukaɓe hande wonɓe e dingiral pinal nalankagal ha tengti e waɗoɓe rap haɓoɓe e basal jammin tekki yero gaynako erjingal pulal jayre pinal bobo ngendi e ko nandi hen. Ina hen ko podden salade ha yora kos waylanede inɗe nokkuji men eɗen puttini gite eɗen ƴeewa tawa en disnaka. Podden ko nangitade juuɗe 10 e ko wodano ko salade waylude inɗe ɗin nokkuji gila e gure boowe kolaɗe pooɗe e ko nandi hen sabu hayso en ganda inde hen kala ina jottodiri e darti men e pinal men so wonano wonko nafata kay holi ko saabi koɗe mbayle e abbitade e wowlirde inde no welira fof. Eɗen gandi ɓogge wona bogge, kay haydi wona keydi, wuro sooki wona wuro sooki, lugge seyboɓe wona lek seyba, welingara wona welingara, saare ndogu wona sara ndogu, ngorel wona gorel wona ngorel, ngawle wona gawle wona ngawle e ko nandi hen. To bange jettoje kadi hono ɗum ene woodi so wonti sow kadi jiita e sawo, mbo e mbow, mbayi e mbay wona gotum, jool e jool jiida, gey e gay wona gotum, ñaan ña ñeng jiida e ko nandi hen. Ko ɗum waɗi noon ɓuri moƴƴude ko inde winde e ɗemgal jomumen e alkule ɗe cuɓani koye mumen. So tawi ko pulaar o kam kalaten en ganda ko ɓuri alkule ɗeɗo ɗe kutortoɗen yuɓɓude. Ina heewi e inde gure men e nokkuji bonnitaɗi ha mbasori kala ko somno e mana lowinoɗo hen. Ɗum ne ina hen koye wasam hurmagu ɗemgal ngal jeeya. Wasde hormade ɗemgal ko wasde hormade ngol leñol, ko ɓiɓɓe ngol leñol noon goni leñol ngol e hoore mum. So ngol jasnama ndeke ko kamɓe ɓiɓɓe maggol ɓe jasna, ko yawoto fowru ko koye jabbal mum yiya. Golal Mija. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Golal Média, sikki ala ko ɗo kannoɗen windande meɗen taw koye hello 100.8 taro meɗen e nder deftere Inɗe Aadi Subboo e Gunndoo. En dokkodireɗaadi so Allahu lamɗo jaaɓi alhamisa garowo ma en gartu gam jokkude taro meɗen taw koye hello 100.8. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Golal Média kam e calsalte mum en dokkodiri Aadi ha yontere fande so Allahu lamɗo jaaɓi. Kirene jam.
nde windiyankooɓe. Tufnde windiyankooɓe ko yewtere nde Gollal Média waɗanta on yontere kala e oɗo sahaa.